minen de korka men gamin bari confiné ko yamen to wonto ko 47 degré do non wondo ko 25 degré affaire ko min wadi différence kam no feewi mi anda won wiibe non bon min goni ga ton ko min badaga belam maaje hôpital min de ko ni min gori e ga kam vraiment wadi jam do joni ko min jangabe to min gondo minen e min jangabe non solla mi wuro min ngari do parce que wuro ngone ne harti seeda ala sago non ni be ngaram bien vrai non yimbe ne kada dental kono non so tawi wonano no hadira dental ni min bayata handani min badi ko nyaabel do nyaabel to nyaabel ga mod jikki don ceedu don sa wi'a sernda faabure londe sa renaki ran dum webata ko gendarme be jino dentede kono non ala fof kam gujjitte ngona den kono non kam rene so rena kar non so rena kan bada débordé ada ndi kam 45 46 degré wiida ada hoore hen ko dum addi min do leppinde woni hen leppinata tan pewo duudano yo minen non ko do min gonata amin bicco rentodirde nde kadi e odo saha ayini minen to min gondo yimbe kewani ha burti holko tagi yimbe kewani hitande fo ma ngono hewanno yimbe odo saha non ne jeya hen kul wule parce que arrêté préfet yaltindo ngam hulbinde ko wayno dente en ha jumaaji en gudda hen ha jereji kadi ayi won hen ko jetta ko wayno dentudire odo saha non woni hen yimbe kuli be don nano wuro ne ko de biccugol kono sa watti hakkille woni hen ngara ha joni kono ne dentudira ha joni koy contexte particulier corona dum wodi yimbe ne dentudiri dal ha burti dum addi gusugol ngol kono hatta ayi yimbe ne ngara ha woni hen ngara ne ndaw woni hen ngara do à partir de 10 heures so ngari 10 heures naati leppini dum mumen ni ngabba dow e les ledde heedano minen non ko buri en hewde ko non sa watti hakkille ko 14 heures kewi ad woni so juuli tisbar ha pari len kamadi e gor wocci saret ne ngummo wuro ne pewa ga woni hen lumbor tan ko buri en hewde sukabe lumbor ngona e tufde e joodo kono woni hen mawbe be burbe hellifere be leppina tan jaha ha balli mumen buuba leppina sarbitaji mumen jaha lelodano ko non kadi be gonirta ha hiire be ko ko non be gonirta ha heddo ha 10 woni hen à partir 18 heures kota woni sahaaji waktu jeegom woni hen kadi ko so takusan juulama ran jahat kanyumen ko